Assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Sakiraaɓe, on calminaama, on njettaama. E ndaare huunde no fayi yurminaade, inchallah. Yimɓe ɗiɗon ɓe wari awde. Ɓe ngari awde liƴƴi. Omo fuu ne jogii bobbol muuɗum. Way fuu haɓɓi bobbol muuɗum faa gasi, waɗi tagu mansa muuɗum weddi. Ɓe mbeddiima. Inchallah. Ɓe mbeddi tan hawri, moye fuu ne jogii hayre muuɗum fiili, haɓɓi faa tekki. Gooto o nani misiide noddini, anni omo ñora juuɗe makko fof, o yaha o nanngoya salligi. O immike, o yehi nanngoyde salligi, goɗɗo o na ndaara mo, na ƴeewa mo ko o woni moƴƴinde. Na ndaara mo ko moƴƴinta, o yehi to pompi o, to anndi o pompi, omo ni nannga salligi. O pompi, omo nannga salligi. Oɗo yii bubbol makko ngol nanngi, ndaari o faa gasi, yalla omo yiya ɗum na o yiyata ɗum. Ndaari o tawi o yiyata ɗum. O faami, on tawi o yiyata ɗum. On tawi o yiyata ɗum, hono waɗi? Kañum dogi yehi nanngoyi bubbol makko ngol. Yehi nanngoyi bubbol makko ngol faa itta linngu o. On regi nanngi bubbol makko ngol. On nanngi bubbol makko ngol fooɗi, tawi heɓi linngu, tawi heɓi linngu. Nanngi. Oɗo no nannga salligi, anni tilo salligi, ma yaha juuloya. O ndaari ittude, o tawi ne tekki. O ndaari ittude linngu o, o tawi bubbol ngol hono yamburde ko nanngi ko ne tekki. O doddi heen, o naɓi to makko toon. O yoni hoɗum o watta? O itta ngol makko ngol, o naɓa to on to. Ɗum ɓuri newaade illa e ittude linngu o. O naɓi ngol, o haɓɓoyi ngol to on to. Bubbol makko ngol, o haɓɓi ngol to on to. Eyi, bubi ɗin na nanndi. O haɓɓi ngol to on to, hono o waɗi? Oɗo habbiri ani juula. Kañum ka wi Allahu Akbar ani juula. Kanko o warti, o wari o jooɗi ɗo, o jooɗinoo ɗo, a wiyan walaa ko o waɗi. Ay, oɗo nanngi koppi kañum ka anni juula. O itti linngu o, tawi ne tekki de, kono o itti yambuure nden e linngu o. O tawi ne tekki moƴƴa. O itti. Ko o itti ɗum ko hono o waɗi? Omo jogii mana makko, o sawti, o watti heen. Oɗo salmini, oɗo salmini anni waɗa du'aaw, oɗo anni du'o. Oɗo warti. O waɗi e mana makko, o watti le jiibi makko linngu o. Omo ni waɗa du'aaw. Ay, bisimilla, oɗo yii ɗum jooni, hono waɗi? On yii linngu mum, bubbol mum ngol nanngi, hono waɗi? On yii bubbol mum ngol nanngi, kañum du fooɗi, tawi ɗum keesuwel. Tawi ɗum keesuwel. O ƴeewi, o wii bubbol am ngol jaka keesuwel nanngi. Bubbol am ngol jaka ko keesu ngel nanngi. O tawi keesu. Ay, ngol ɗo bubbol ko gujjuɗo o jeyngol. O udditi keesu, o ndaara ko woni heen. Parce que mo anndi o keesu ka wonaa keesu to miskiini ka. O udditi, o tawi ko kaŋŋeeji, masiriiji, cardiiji woni heen. Oɗo wii, "Jalla, tawi min nanngunoo ɗum jooni." Ayyo, on ɗon o ƴeewi, o tawi ko ɗum jawe e ñaaƴe kaali e kaŋŋe. Ɗeen ɗon kulle masiriiji moƴƴi, kaŋŋeeji woni heen. O wari o jooɗi, o ndaari, "A yii ko keɓmi?" O wii, "Mi yii." "Nanngu ngel ɗo jawe, nanngu gonngel anni." Ay, o yurmike banndiko, on hokki ɗum ɗiɗi. On ƴeewi. Allahu akbar. Bubbol mum ni nanngi janande. Suusa haalde ne. O immike, o witti, kanko o weppi bubbol ngol fehi. Garɗo awde liƴƴi se kaŋŋe ka. Kañum ka heññi. Inchallah, ndaare no huunde wayi yurminaade. Ɗum ɗo ko haasidaagal o.